acteur du développement. On a fait qu'on a gagné une émission. Voilà. On a une petite mahali. Nyalamo, Altil, Mangando, Dao, Hando, Dani, Badi, Sapo, Joy, Elend. Tout le monde a fait un peu de mal à moi, et le jour où il y a un peu de mal. Nyalamo, Madi, Garo, Yoj. Mais le gâteau, il y a un gourdam, il y a un peu. Men gaddoy hakkundi elman adu e bandiraabe mum. Men gaddoy hakkundi elman adu e jiyaabe Allah be. Men gaddoy hakkundi elman adu e remoobe. Men gaddoy hakkundi elman adu e adu. Men gaddoy hakkundi elman adu e aynaabe. Kon kel ma min gaddo hakkunde elman adu e ngawu enen nyaago Allah yo yurme dalla woné mok elman adu no yaraani gati. Elman Alou qui nous voyait dire. Oh yi yi, on vante à tout de même. Quand on n'y a dit taba ha ila ya oudi. Baye l'indirmi et Elman Alou qui n'y a l'a ou samedi. Chakal de min joul di juma ou di l'gol juma chini. Tawndiri galle silay ko dum li min ummi don min bay galle jarno mutuka madani amul hasib shokuma yala mo dimaso be hebani yidde e mari ali refti hen ko yala mo altino o wayni ne Bukan di dalam, bukan di dalam.
kobi Bonga ndu dawo ko tontu du fultu de e bolon Sabu woni e fultu bonga ina ko alu Woni e fultu de demanteri Bangi fu mo ngarda jumbe en manali non fagiye Fondo fu mo dekkuda Je suis un homme. Come and miss me, my little one.
mom no wonno en baada ni ko aduno fo yaara dum ko do denul makko ngon kadi hatti be man en nyaagi mo Allah jom bawde e jom kattando sabu rasulun sallallahu alaihi wasallam sabu ciodo makko ciodo buran fuuti sabu setti jani yo yimbe dalla wonego kanko e maaji men e dendangal maaji jodi den ko bo en dara jaye pendaw tv kala ba ngandu ba roba aduno fori alhamdulillah rabbil alamin yato de won ne am kam se ko mara tula ta de bal madda mat ajaram a hali ni fofen il mane lo amu trasi wala ngel amu si ko ko jaw hamdi toli kun ko tan dada boli ga ko tan ko toro ko sabor rasi hamme jodi ala newu ni mo la mo fi fo ni jotti ko ndo hebi ne kado mo di daro bonna mo bure nayemi nayemi nokko en ngandi el mala do worbe mawbe en ngandi el bal adu amul rasi kam gurbu maaji rewbe ni ene ngandi en mana do amur rasi zonest en andi en mana do amur rasi gurbu maaji rewbe suka be ne ngandi en mana do amur rasi gurbu maaji fam taw krebe maud wolo tobe de wol ko ne ngandi en mana do amur rasi ko golli do ko simtaake e hitande wotere simtaake e lewru wotu kadi do koy kessam hesaago gonden min tuwa rendindi golle makko kon toy amin kiddi caggal makko min keddo e haali seriamo njole yongo yo bi o tane jenen ono woni mana mo mo rasin on medani wonyaade hay nyalaama goto kanko tan Allah tagi o ari tan bu feew o ari mo fulti lo wiyande ilman denno jettani village de daw pelle ɗiɗi ngoni ɗo pelle 60 e pelle 50 pelle 50 no hoolimo pelle 60 no hoolimo nde wonno neɗɗo ɓamtowo nokku kala neɗɗo jiɗɗo nokku a hoolon irmane ɗo amadou racine ene hoola golle makko neni ɗo tati men weleede e metteede fof sa ƴeewi tan ka ji o kanko golle makko pirnaaji ko woni koye bowa on mbiɗani noon cheikh Oumar Abdoulaye debal madda maade nen ɗum noo Ousmane Ibrahima Hammadi o woni Alsane Sadio Rakia o kalten ko ɗo ɓuri hene heewde kanko jeeyi haala ko nde wonno ko ali woni ko ene yaata koye ngartan ko fof ko kanko tan wallamo wadde ɗum noon ɗumɗoomo eɗen ɗumno ɓesgo makko kadi Ousmane Baydi jelle saydu baydu kumbe e besbo mon don kala ne nuni mo iman ayu amadou rasin e tendangal bandirabe jogo be hedade wonde italie be wonde france be wonde belgique be wonde espagne wonde grece wonde amerique wonde australie wonde mauritanie senegal e mali kap lenon iman ayu amadou won amen gadama ko ko timo jaj jelle bitan wonde de bandu men sa so tawi a haalimo wuro fof yeddata ko kalɗa ko yewmaɗa ɗo
gayn pendal tiki en nyaagima Allah yo Allah tawneen mission ngaji garoji ganduda di kala ka kaldani en ma ni adu tawden baawin fawdi fedori men sabu gollal en ma adu majjani ndar do gollal en ma adu majjani ndar fuut gollal en ma adu majjani ndar andam do kal ko bi den en ma adu golli en baawden du nyaagi ma Allah yo Allah rokken jottaade mission ngaji garoji taw ko ndar television ma jaayen pendaw tv barki chambral fuuti jetti sele fadum ni on gandu dawo ko kam bani den e biti e den mission gawno jogi guitar français o go togor elage morso moddi jombelli e gorgol men kumbu tufri min bi ma sayde ni Allah jaram a jaram ko yetti debba gawlo on ay sar jamb gandu dawo gan won accam ma jodo o wadi hommage do naati wuro pendaw tawki el ma adu wirnima kono kan gonno accido ballal nokko a yettama a donama en jetti ɓesgo galle o debbo hen e gorko hen en jetti mawɓe galle ɓe yo Allah rokken jottaji homo rasulu sallallahu alayhi wa sallam salli ala muhammad rasulillah. Umar tokka holde gawri yo aw so jetti abbere no mo fotinde aw do jewi abbere de kam Cheikh Umar so tawi winda hen ko artigi ned o awa so jewi tawi winda hen ko artigi ngirja moni babba ladde o salo aw o yawta o weddo den abbere so jetti abbere wonno tawi wodi artigi waago o salo o awata so ko yawto hawri abbere won tawde artigi de kado aw abi kala ko hupita ko jey ardi gum debata ko gebbi sa dadi ujunaaji sakko ko nyaata hele hudu ma burta tebe gele bur ko gebbi ko fo yaake fotte ma non